jippi ɓe namdi nelaɗo sa sallam holno min juulata e ma annabi sallam ene juule ha yettima e zamanu mabɓe wiɓe ɓe juuli annabi sallam kamɓe nde ɓe ganduɗa sallam annabi sallam meeɗani joɗade jonde wasi julde hoore mum walla sahaba mbaɗa julde muɗum sabu woni haale kala jonde waɗande so tawi sallllahu alayhi wa sallam juulaka en jonde en wona ko bolle puyɗe ton bindi e kayitaji on juulani annabi sallam way ngol bindol ko bolle puyɗe ɗum koye janggam yonon tappalagal moɗon e kala pilagal moɗon mbiɗon namdiɗon kanko annabi sallam mbiɗon holno min julta e maɗa sahabaɓe ngala ngal humam binnagal ala ngala nden majjere sakane namno sallallahu alaihi wasallam holno min julta e ma gila makka ha ɗo ɓe goni ɗo suratul ahzab ghazwatul khandaq hitande jeegom walla hitande jeeɗiɗi ko toon suratul ahzab jippi ko nden ɗum fof ɓe mbeɗaɗo julde annabi sallam wona e khutbaji wona e dewle wona haydara ɗum nanno dewgal waɗe taw annabi sallam juulani hume annabi sallam juulani hen khutba waɗe annabi sallam juulani hen julde taske julde koorka taw juulani hen e hoore mum walla ɓe juulani hen jam kadi jam kadi ko ala e sago jam fasigago moɗon noon mbiɗon wonde kamɓe sahabaɓe mbi an annabi sallam kayfa nusalli aleyka holno min julta e maɗa oɗon takka sahabaɓe ɗum ko bonnedagal moɗon e netaragal e famragal moon haqqillaji kayfa nusalli aleyka ino mbiyatno allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallam wona julde mbiɗon yo wonan woda on hefereɓe mbiɓe ni ɓe ko ɓe mbi mo wiyani buccitaka ɗum mbiɗon nelaɗo salatu ibrahima no pewjin ɗon oɗo palang e nde ɗo fenade e nde ɗo fibinare mbiɗon kayfa no salli aleyka mbiɗon nelaɗo salatu ibrahima ndi hanno ko ha cuko ñagal moɗon e jeeru gutlagal moɗon e bonnedagal moɗon e diine e bonnedagal moɗon e Allah e nelaɗo muɗum mbiɗon nelaɗo sallallahu alaihi wasallam wi salatu ibrahima deƴi ɗon onon mbiɓe ni waɗɓe on palang o naafigago moɗon fasikago mum e kefrago moɗon ko hanno on wiide holno Allah julde ibrahima on meeɗi finde gila makka ha madina ha ko jahata e golwale ko nanɗon nelaɗo sallallahu alaihi wasallam julde ibrahima on jii ayi jippiɗi fof ɗi potiri hol hen aya mo Allah jippine yo juule ibrahima andi kay so wona malkis walla kefir walla goɗɗum mbiyon nelaɗo sallam wirdani e tijaniya somo anduno ɗum o haalnade sahabaɓe imade bonne soppo on kono mo haalande no Allah julde ibrahima o haaldi on ko hannomo haalde no Allah julde ibrahima so haalani wiru tijani cowuji moɗon mbaɗimi gulaɗe so ɗum jogui dalilu wona ƴettoje walla waɗine walla wattini kaale jaboɗe tan kalmi koye qur'ana kalmi koye hadis kalmi koye mbaɗon koye ɗemgal pular kalmi ngal kala men ngal kala mi janggo e ɓawa janggo kama sallayti mbimi ko haram wona ko barke kama sallayti ala ibrahima mbimi allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala ali sayyidina kama sallayti ala ibrahima mbimi ko haram on guita ɗum hande on guita ɗum janggo so jiiɗi en mbaɗon so jiiɗi en jokkon so jiiɗi goppen ko hanno sahabaɓe namdade kayfa no salli on mbi kayfa no salli aleyka so wimo salatu ibrahima mbiyamo holno Allah julde ibrahima wona ko gandano mbiɗon ɓe gandano fasigago ma nafago ma oɗon jiɓɓe yimɓe feno kay sikara gore koddani on cekkat Allah hayyo kay on peni allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala ali sayyidina muhammadin wa sallim kala salatu no mbawɗo woodi ko allahumma salli tan ala sayyidina muhammadin wa sallim yangoyta hay nokku allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim walla ala sayyidina ibrahima ala to ala haram mbimi wona gonga allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala ali sayyidina muhammadin wa sallim fa marhaba allahumma salli wa sallim wa barik ala muhammadin wa ala ali muhammadin kama barakta wana kama sallayta kama barakta ala ibrahima wa ala ali ibrahima fil alamin innaka hamidum majid so tawi kay wona no nafigagal no kefrago e sularagal moɗon ko Allah fayi on nafigago nifago fuf ɓe sahabaɓe annabi sallam wonduno madina ɓen on nifago gonɗon yata mon jiya jomum juula wi allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim rutto wi allahumma salli wa sallim wa barik ala ibrahima ala juula ɗiɗi foof a julta gotol
suɓen julde wotere so tawi aɗa suusi so tawi a suuyima wa sallim wa barik ala muhammadin kama salla walla suuɓima wa sallim kama sallata ala ibrahima sa hiɓuma on sa suɓima on kana figi kama sallata sa suɓaki on kana figi sa wi kama sallata ala ibrahima an ka kefero ka jedduɗo Allah nam Allah wima juure ibrahima Allah wima noon wona ko onon mbaɗi fabrication waɗi fabrication ɓe hono min juuɗe ɓe ibrahima Allah yayule namu sallu alayhi juule makko kanko nabi sallallahu alaihi wasallam nam jaaɗon hen ha bonedagal moɗon mbiɗon wonde khutba kala ɗemgal nanetegal Allah ene nana aɗani kay fa siga goy nafiga go e kefa mata Allah ene nana walla kaɗon ene nana Allah kay munanta ko kalton ko kadi o nanani onon ko Allah haali ko nam Allah wi ko oɗo annabi sallallahu alaihi wasallam wa ma arsalnaka illa kafatan linnas an min nalanima nam e yimɓe he sowona kamɓe fof haɓe goɗa less ma ko anne lay maɓɓe fañamirɗa ɓe mbaɗa ko kadɗa ɓe goppa wa ma atakum rasulu fa khuzuhu wa ma nahakum anu fantahu wa ma arsalna min rasulin illa bilisani qawmihi nam mo mbiɗono ɗum ko masiya annabi sallam Allah hokki annabi sallam ene haaran ɗum ganda annabaɓe adnoɓe ɓe hay goto hen ala mo min neli sona taw ko ɗemgal yimɓe muɗum yettinta anon min nelima koye ɗemgal ma ngal jettinta yimɓe ma ɓe arabeɓe gona arabeɓe fof ma jaggo en jaljallo en bayluɓe en fof ko an woni annabi mon hay nernaɓe ko an woni annabi mon kadi koye ɗemgal ma ngal nelmi koye ɗemgal ma ngal kalantaɓe wona e ɗemde mabɓe ɗe kamɓe koye ɗemgal ma ngal nelmami e mabɓe wona e ɗemɗe mabɓe ɗe nelmami ma arsalna min rasuli illa bilisani qawmihi min nelani hay goto nelaɓe he sona taw koye ɗemgal yimɓe muɗum soye portugais en koye ɗemgal yimɓe o nela annabi o soye mandiago en kono annabi sa sallam ala an koye ɗemgal ma ngal gotal ngal dokkumaɓe ngal koye ngal tan nelmami e mabɓe ko ngal tan jettidirtaɓe belaɗo ko ni mettaɗo ko ni ko kalto wala cowi ɗum walla e yawmu arfa nan toon ara kadi mbaɗo hen kadi mbaɗo hen kadi tungologo ƴel yawmu arfa ko haram waɗa ko barke nelaɗo sallam hoorani yamirani yo hoore bal Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab kañum wi tan ko nahar rasul sallallahu alaihi wasallam o sawmu yawmu arfa wi hen ko haram hadis abi hurairah naha rasul sallallahu alaihi wasallam yawmu arfa hadis sayyidatuna aisha naha an rasul sallallahu alaihi wasallam siyam yawmu arfa man fil arfa haramun alayhi wa man lam yakun fil arfa fala junaha alayhi gatadat alaɗo sindi alaɗo itti wi siyamu yawmu arfa kafaratu sanatin qablaha wa sanatin ba'daha wal dalilu duttuɗen to seydina aissa towi man fil arfati on en harmi e muɗum horde gonɗo to arfata wo amma noon so tawi komo ala to arfato gonɗo ne leydi he dendu e mabɓe e nangue puɗal e mutal ko ɗo pamato gonɗo e leydi he ene rende e mabɓe puɗal e mutal e nandi nangue mabɓe puɗal ene mutata so on hoori famata ba haɗaka kono arendane mabɓe nangue aɗa jowguel aɗa nere aɗa jowguel aɗa jobugol to an mbaɗa hoore ga yowmo arfa a fen nabi sallam yamiranima kajjuɗo o gonɗo e arfa o on ene harmani ɗum mo jiidani mabɓe puɗal e mutal ɗo nangue puɗal e mutal ɗo on ene harmani ɗum so jiiɗi mbaɗon so jiiɗi goppon wonon afrique ga so yowmo arfa ne harma mon so ɗon jiiɗi horoyde ata paye makko guccinoyde makko wonon toon balɗe sappo ɗe wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh on dañiɗo mayɗon hande mayɗon fof mayeɗo hadisaji ɗo ko yimɓe ko ni hadisaji ɗen yaade hadisaji ɗa ko nayyi hadisaji ɗa ko nayyi Abdallah ibn Umar abi hurairah sayyidatuna aisha gatadato
kamɓe tata noon ɓe jaadi gatade selmbi seli tata e gorko ɓuuri hewde son yiiɗi noon bolle puuɗagal moɗon ganduɗon kala ko neɗɗo mo arfa to kaffiru sana tan qabla ha ba'da sana ene kaffiru ene hafran ɗum bakkatuji moɗon onko ɗon danade kono alah sallam na ha an sawmo yomo arfa kamɓe tata fof ɓe mbini seydina aissatu ɓeydi hi laɓɓitinde yawmo arfa o ko haram wonande kajjoyɗo jaaɗo ngaɓe arfa o ko haram e muɗum wamma nde garil haaji mo wona kajjuɗo ene mabɓe ene dagani ɗum hajjude kono koye dow sarɗi wiya taw ene rende e mabɓe puɗal e mutal nangue salam goɗum ala jokken e darsuji meɗen e jaranɗen ceerno Ousmane Sall min calminima min jejjirani ma joni mo wuuri ceerno Saydou Nourou Ba Mouhamed Lamine Paragal yo Allah jurnum gurdam maɗa yo Allah rena ɓesgu maɗa e dendagal wuuro ngo fof min calmini min ñaaguima on duwaw no foye ceerno Yaya Ba Richard Toll min mbaɗima kadi julmo wuuri an galle maɗa e ɓesgu maɗa e dendagal ceerno fof gonɗo e Sénégal mon wi ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu illa hen guittuɗo hoore muɗum ala himo guittumi yo Allah juutnu balɗe muɗum moƴƴina battane muɗum ceerno Mouhamadou Lamine Ly julɓe fof ene jettuma e tinnare maɗa e darde maɗa e cembingol maɗa e nduɗo lewru teɓetinɗa Allah teɓetini konngol ma Allah fenni Arabie Saoudi e tolniɓe Arabie Saoudi fof Allah fenni ɗumen woni ɗumen nagueto kellaw so tawi ko kañumen kay duttoɓe jiyan lewru bonɓe Arabie Saoudi mbiyen jii lewru mbaɗa camaraji duttoɓe mbiyen jiyan lewru onon wonɓe ga togno ɗon Arabie Saoudi bandiraɓe mbiɗon ko julɗi eɓe ñalawma goto o warata on ñalawma goto o warata on timminde ñalawma goto o warata on fawde noon e julɓe ko wodani wiide horde ñande julde en harmi ɓuuri harmude kay ko ñamde ñalawma koto gay ko bonedagal tan lewru ara ha ɗo e Agnam ɗo ayde balla ɗo ronka yettade ke on pen tan ayde balla min mbi ayde balla kalanmi ko wonanmi ko ayde balla ɗo kalanmi o Ibrahima kata leñol wonɗo an mbawɗo ko Pulaar kono yiiri lewru guitama mbeɗani waɗa ko parque a fen lewru ara ha ɗo e Agnam ronka yettade kayɗe ronka yettade Matam ronka yettade Wourossogui tan Agnam tan Wourossogui yo Gurel Gobe yo Wuro Coɗay yo fof ala ko nefata on pen tubani Allah on gandi kam Allah fenum ɓaɗa Arabie Saoudi kay mbi yiyani onon mbiɗon ga on jii fenande kam goɗo tan haaɗi bandiraɓe tuuba e Allah mo hoorani mbaɗani jaho e lawol jagga sirri muɗum en wutta wona mbiya lewru ni jaami weddo ko ɗum sigirat tan waɗa tititid min jii lewru taw ko sapatas ɗam wattam jaggeɗo ceerno malla min jaggiɗo eɗo seeɗa fof jaggiɗo julɓe ɓennuɓe ɓeɗo jaggiɗo goten fof hay hunde hay goten nan Allah ittata ɗum ɗo wonɗo haalama haaltama yo Allah ko en tawede oɗo saaha mo wuuri yo Allah ko en tawede oɗo saaha mo wuuri yo Allah ko en tawede oɗo saaha mo wuuri mbatton hakkillaji e sitta sawal oɗo ala ko jogoto hen bawɗo yo hoore balɗe jogom regodira mo wawa yo jooɗo yeyi min taji mon jokken ceerno Ousmane Sall min calmini minen fof min mbaɗima julmo wuuri imo ñagonoma Allah moƴƴere an e galle maɗa e koriji maɗa e dendagal mo jiɗɗa e jiɗɗomo fof emin ñagono Allah moƴƴere yo Allah naw gurdam no yeeso yo Allah nawru gurdam no yeeso ko mbalata julɓe ko e ko daranɗa oɗo diine islam ko an e ceerno Mouhamadou Diop yo Allah yoɓon moƴƴere on tinnimo yo Allah yoɓon koye moɗon noon tinnan ɗon on jinggi on balli on kaali on darima yo Allah jarnu tampere moɗon e diine yo Allah jarnu tampere moɗon e diine yo Allah jarnu tampere moɗon e diine mbatton hakkillaji e dewle moɗon he taske nan aɗa kadi dewle nana kume goto fof ha taske aha gonduɗo e Allah humantake piiriɗo humantake koye edda woni humantake namdo ɗe jinnaɓe rewɓe mo en humane fof yo yummum namɗum walla gorgol mum namɗum beele ellaki son kume Allah sellata so tawi onon worɓeɓene ko rewɓe moɗon ɓe ndesɗon caggal muɗum pergitima walla morɓima walla ndiwi walla ndenkima on gari on jani e mabɓe ɓe karamani on jettuɗon ɓe koye dow edda debbo yettotake e dow edda
nam so tawi noon ko pergitiɗo tan ha gasi mo gajjiɗo on mbiɗum fergitima mbiɗon so tawi o jibini tan edda makko timmi walla so tawi ko ceeranoɗo ko reedu mbiɗon so o jibini tan edda makko timmi on pen nam dalinorade onon ayeje ɗe on ganda e Qur'an Karim kay ene woodi ko haali ko koko laaɓi cer ko faamuji mon ɗi woni ñawɗi ha bof waɗaka barke wala atul ahmal ajalahunna an yadana aw hamlahunna aw hatta yadana hamlahunna Allah wi ko reedu ndu so jippima wona ɓinguel tan woni reedu Allah nandi ɓinguel ɗum tan wawi arab nam balla Allah ɓordama a wawa arab kadi ha Allah wi ko ɓinguel ngel so yalti hatta ko woni toon ko e ko woni ɗo e ɓinguel koko ma yalta ha laaɓa nam ƴiƴam ɗam ko ma yalta so tawi kanko pergitinoɗo o noon o jibini on mbi so jibini subakata on ko markikiɗe on pen nam so debbo laaɓani e ɓesgu kumantaki forata juulata yettataki saka humane forata juulata yettataki saka humane on mbi o jibini subaka nam on ginni on ginni subaka on pata balɗe jeeɗi timma de on cuusa aɗa ko pergitiɗo ala nam saka jooɗon inde mbiɗon onon seeɗanɓe jasɓe mbiɗon on ginna kikiɗe so tawi goɗɗo debbo o jibini subaka on kumi kikiɗe gongel ari jamma no mbaton nam mi namdi tawi ko funi eɓe gonno jibini subaka ɓinguel neddi toon on kumi kikiɗe jammari gongel ngel yaltino mbatton oɗo ko desanoɗo ene seera jibini gotel on mbi edda muɗum timmi nam yalti arti suudu mum gongel ari jamma no mbatton wulatul ahmal ajalun an yadana hamlahunna hatta yadana hamlahunna nam ko hamlahunna wona awladahunna so ɗon kala koto suratul baqara somo waɗa adini jippade e madinatul munawwara والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين ولا سورة النساء يوصيكم الله في أولادكم لفتي كون أما جبين قول دبقول جبين دمتان وان دموريتان وجبين في أدو تمي سرد يا تودين دو جبين دان بدو فكيلين دي أولابي نعم بلا أبكي أولابا ستايو أولاباني يجي بسنوه أدو تماني نعم mo laaɓa e ƴiyam ɓesguya ɗum noon hankkadi so woni ñalawmaji ɗiɗi balɗe sappo balɗe jeegom balɗe jeeɗiɗi ha sittina yoman no ɓe mbaɗoy ara neɗɗo ɗan ara haade sittina yoman o aran toon nam wonende sono muynina ellotako ene mbawi muyni duuɓi ɗiɗi hitande fawde ellotako ala kullin laaɓal ngal kanko debbo kala ñande o laaɓi hayso ñalawma goto o jibinta umpita luy joni gon pikkire ƴiyam ɗaro fammata ba o wawi julde o wawi wadde ko waɗanno kono ɗon nde o laaɓani umantaki nam khilafa noon e kanko pergitiɗo gajjiɗo tan ha feri aada ɓinguel o on so tawi o laaɓi e ƴiƴam ɓesgu he ha o laaɓi ko ma o ellitoyo o jooɗo haw ello walla lebbi tati o jooɗo haw ello so ellitima mo yiɗi fof o humani e muɗum ɗon nde o ellitaki caggal nde o jibini humantaki ɗo humana fof ko haram nam mbatte hakkillaji e dewle moɗon he mbatte hakkillaji e kummaton ko e ko kaɓɓaton ko e ko kaɓɓitton ko fof mbaɗe feere yaade noon neɗɗo ferguiti debbo jibina nodda hoddi e muɗum walla nodda ñukono yaaka jalluɓe tan wiya aha kanko e debbo ko ceeɗu on no jibini o innori ba makko ƴeew haldu haman nasiru ɓuri waɗama ƴeew kuɗaɗo perguita debbo guinnora bama liwma kuɗaɗo nder firawno walla iblisa kam ha ko ɗum fawi yeran ɓiɗɗo karmuɗo an so wonano an ka kuɗaɗo holno ƴettirta ɓiɗɗo karmuɗo aɗa dañanani ɗum e dewgal dañan ɗum no laaɓi innirawi ma walla bamma bonɗo ɓe Allah boni aɗa taro yummiragel he a dañi dogar de yo mayderonde an dewel jahannama koɗo guiɗo an kay ko noon dañirɗamo so tawi aɗa jala ko noon dañirɗamo ba ka jamfiɗo bamma koto anda bandiraɓe Alpulaar mbatte hakkille e dewle moɗon he mbatte hakkille e dewle moɗon ne e ko kummaton ko
kala noon tirende tirtende ɗo fof haaldete ko onon seeremɓe nam ebo ala kulton laɓɓine namdode kala ko oɗon mbaɗa yataw oɗon mbaɗa haqiqi nam ko oɗon mbaɗa fof mbaɗa e dalilu jiɗɗo on yidde on e gonga moɗon gañɗo on ande on e gonga moɗon yo falladde goɗɗum ala hen yewtere nde ari ha ɗo ƴeewa nde salminde ko heddi ko fof e dendagal bandiraɓe ɓe fof wassalamu aleykum ceerno Mahamoudou Niang ceerno Mamadou Diang Boynaji ceerno Mamadou Diallo on kam ko Diallo ceerno Amadou Wourossogui e ndaw ko tiiɗi ndiyam en e Djiby Thiam e ceerno Mouhamadoul Mokhtar yo Allah ɓeydu sutura ceerno Sira Diew ceerno Ndongo jarama no feewi waali ko musidɗo moɗon maccungel moɗon Ahmed Tidiane Alpha Ba ahlul kitabil mubin wa sunnatul mustaqim tanzilum rabbil alamin salamini ahlul kitab wa sunna nam gina bisawo mi salmini on fof mi ñaganima on Allah moƴƴere yetene Allah kadi no feewi yo Allah jokku dental moɗon ngal yo Allah ɓoyno jokkere en ɗam yo Allah ɓeydu kawral moɗon kala ɗo gonɗon wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ko hannde noon woni yewtere meɗen caggal nde Ramadan may woni yewtere meɗen arwaniri